weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni toddondu keɗele somana gijilona sadila wudduru kon waktu yoni hato ali wuri e nder galle ceerno ifra karfaso e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hande o wonno kay ko fate banggue ñawore gasore wonande ousmane sonko suudu ñawore ndu dakar rokkimo polgu gam kay hollirde inde makko yo watte sumgoji walla yo watte liste ko fate banggue électoral ɗo ha nogas e jeegom nduɗo hen lewru omo jogui hattan joƴƴinoyde ɗereji makko ko wana ɗum ko noon avocat état wonande alhaji diouf holliti maɓe gullitoyo toon to cour à suprême to leydi mauritanie wi ambassadeur leydi amérique taweteɗo to noksoɗa wonande laana ɗimma artirka yogay sukaɓe mauritanie naɓe natirnoɓe leydi amérique taw koye mbaadi de rewani lawola garti subaka hande o batu jagorɗe hanki yogay projet ji ma en ketto hen musidɗo men alhassana oumar mbothia to leydi mali fara dugu holliri jiima koccatala wallitiɓe alkayda mbaɗi toon jangu mumen kene fota wonde capanɗe nayo neɗɗo mbasi en pittal men hakkude koninke kame wasoɓe ɓe kame wañoɓe ɓe hinde dosso ena kabruji men ma en jaaha to leydi guine conakry guine bissau côte d'ivoire bene ma en jaaha to nigéria erde congo tunisie ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena so en nani ɗeɗo henna daade belɗe holto paaɗena koto cuuɗi meɗen Wourossogui holko woni to cuuɗi men Wourossogui to galle ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam holko woni toon ko lappol ngol ceerno cheikh ɓi ceerno Alpha Aliou Thiam yiɗi wadde ñande 16 fayinma gasi ɗiɗi lewru décembre taw koye guure taweteɗe lappol palol dande maayo banggue sénégal lappol ngol ceerno cheikh ɓi ceerno Alpha Aliou Thiam to cuuɗi men Wourossogui yiɗi wadde ñande 16 ha fayinma gasi ɗiɗi lewru décembre ndu no gonɗena ñande 19 ene hawray talata ñande hen ma o ar ɗon ɗo cuuɗi men Ali Wuri ɗo galle ceerno Ifra Karfaso ɗon ɗo cuuɗi men Ali Wuri naɓe kanko ceerno Ifra Karfaso omo teddiniri hen dendagal Ali Wuri naɓe kala guilay sernaɓe khalifaɓe wuuro ngo kono ne kadi jeunesse wuuro ngo ha hen goto wa accani kono ne kadi guure taariɗe Ali Wuri e dendagal bandiraɓe julɓe e dendagal almudagu kala kono ne kadi Nourul Huda kalɗo wawi wonde omo teddiniri ɗumen e oɗo henna ñalawma tedduɗo baɗeteɗo ɗon ɗo cuuɗi meɗen Ali Wuri jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam mo jogori wadde ɗon ceerno cheikh ɓi ceerno Alpha Aliou Thiam ɗo cuuɗi meɗen Wourossogui an jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga
neɗɗo tuƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime en koye mabɓe no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala. sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Barñe e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Coumba Ka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadidiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓala walla edanwal kala omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol. ceerno Djiby Sy Allah ruɓi ɗum mbawka e gandal wawde yaltinde borosaji kewɗi comiɗe nder reedu neɗɗo taw ko borosaji ɗi neɗɗo fonno opérede o rokkuma leɗɗe o yaltine ɗin borosaji ha laaɓa ha jiira guite maɗa. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde 19 rafina yalta e ma ha laaɓa. fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde 13 rafina yalta e ma ha laaɓa. fannu tata bo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni rafiji kewɗi ma jalta ma ha jiira guite maɗa. ceerno Djiby Sy ne yawa rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe ndogam sita fibrome kista e rewɓe sattoraɓe dewle kala. ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji gorago no ndidorino worɓe yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece e on fannomo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni. waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko temedde ko leydi ujunere mbuɗo ogoya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde 4 woni 2000 franc CFA. ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weevo ko numéro orange money dendagal yiɗɓe waɗanede listihara koye on numéro jokkodirta mbatta ko 78 128 35 98. so tawi ko yiɗɓe haaldude ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84. so tawi ko yiɗɓe noddudemo appel normal ko 34 49 40 59. ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Mauritanie to noktor lamorgo leydi Mauritanie
omo andina kilinen makko kadi base makko tawateɗo to ley Agnam Siwol ene golla ha no hannirta ni ene tawe toon miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Djiby Déme. ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum omo addi leɗɗe kesi pulla eɗen leɗɗen tawe hen leɗɗe ittoje seero e dendagal ñonkoto tawtini reedu neɗɗo omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ataye dendagal ñonkoto tawateɗe nder reedu wiwa ha laaɓa ko leɗɗe kadi moƴƴude e ndawagu ko leɗɗe moƴƴude kadi ɓeydoje goragu. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduɓe estoma e rafiji kewɗi goɗɗi. ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. cellal ko kañum woni afogalu, cellal ala coggu, cellal kadi ala ko foti. gandal ko hunde moƴƴere no feewi, kono gandal kadi jaadugal e nunɗal ɓuuri moƴƴude. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leggal. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra fiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe koyɗe e keeceje muusoje, koyɗe ƴakkoje, koyɗe jaaɗoje, ɓalli ƴakkoje e guloji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra yimɓe yanoɓe barogalla e on fannu kala sako yahoɓe yanoɓe barogalla. ceerno Amadou Tidiane Diallo on ɓurodirta balɗe tati tawa joomum wi alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safrini ɓen ɓe seeɗineji mbahlini koye mumen ha kaɓɓa. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andini dendagal kilineɓe mum so tawi ka oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala e nder balɗe tati a yittat hoorema hano hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara, ko indema inde nene ma dokkatamo, baɗanteɗo listihara noon ko ujunere mbuɗu. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e jippiɓe leese kala e on fannu. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe ɗe mbiyete ko miiɗi moosa. miiɗi moosa ƴetta ɗum joni moosa ha jiituɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe nder leydi Mauritanie to noktal lamru ko leydi Mauritanie. galle makko ne tawe hakkude robine 4 e robine 5 étage goto nan ɗon so tawi a yettima saragara secrétaire so tawi a noddima e oɗo numéro leydi Mauritanie woni 46 94 21 91 ma hebmo hano hannirta ni. dendagal noon yiɗɓe yewtidde Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓen ɗaɓɓoɓe golle e dartoɓe kayitaji kala so tawi on jokkodiri joni mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande 14 bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba onon taweteɓe to leydi France yiɗɓe tawtorede jonde heblo sukaɓe Afrique so ɓeɗen gandi heblo sukaɓe Afrique ko fedde mawde darinde sañide fuɗɗinde wadde golle mantinide toon to kiidire gardogol ceerno Habous Diallo toon to leydi France koye gardogol sohna Mariame Tijane Ba kolaɗo kuuɓal noon fedde nde kame cetal ngal kala ko ceerno Amadou Tijane Hana gorko mo babaɓe juɓɓina noon ñande 16 woni ɓawo janggo ñande asende sanga 14 heures to galle ceerno Amadou Tijane an ɗum noon ko battu heblo sukaɓe Afrique kala jiɗɗo tawtorede to gonda e leydi France Paris e nokkuji ɗi kala
sa jokkondire maɓe dokke adresse uji ɗi ha ɓuura labde ha mbawa wawde jokkodirde maɓɓe mbawa tawtorede mbatta ko 06 56 88 49 60 notatama ko nene Mariama Tijane Ba walla mbaɗa 06 60 50 68 43 notatama ko secrétaire général kolaɗo kuɓala Ahmadou Tijane Ana kabruji men leydi Sénégal subaka hande o law ko nden cour d'appel de Dakar wawi kay rokkirde polgu gonga Ousmane Sonko ɗum ko caggal suudundo Ziguinchor rokkirno gonga Ousmane Sonko yo inde mum yo jeyte liste électorale 2024 caggal mum noon avocat ji état gullitoyi toon to cour suprême ɓen momti ɗum ha laaɓi nelditi kayitaji ɗi toon to cour d'appel ko toon noon ɗen gueɗe kala mbawi rewde hande onon subaka kuro rokkiri Ousmane Sonko gonga ene foti jeyede e sumgoji payaɗi ɗi nder leydi Sénégal ɗo ha nogas jeegom duɗa hen lewru wawi joƴƴinoyde ɗereji makko taw ko ɗereji kolliroji kay wonande kanko Ousmane Sonko on wawi jeyede sumgoji e siftinde mon noon kanko Ousmane Sonko nangganoɗo guila 30 lewru juillet ne tawe e nder kaso toon to Kappe Maniyela ko wona ɗum ko noon ñande 17 novembre ko nden firtono ko juge Ziguinchor ñawno wattoya toon to cour suprême nden noon artiri ɗum toon to cour d'appel subaka hande o ɗum gasi kono noon maître Alhaji Diouf avocat état holliti ma wullite toon to cour suprême jaɓani hande jaɓani janggo ko fate oɗon fannu gartaten koye dossier jama hande o kay gonɗo e haalede tigui rigui e nder leydi ndi Sénégal taw yaltini kan haala ko maître Ousmane Diop walla mbiyen Moussa Diop taw kadi ganduɗa kañumne ko avocat wonno kay jaadiɗo mawɗo leydi Sénégal yehino ha woni directeur Dakar Dem Dikk ko on noon yaltinno konguɗi mum gam hollirde wonande ɓundu jama sifandu taw ko hakkude mawle ndi kami on gonnoɗo jagorɗo e gendi leydi Sénégal o joofi ɗon ko Ali Ngoye Ndiaye kami gorko jomgalu mo wonani nder leydi Sénégal nden sifande taw kadi ɓiɓɓe leydi tinani ɗum ko sifande tan waɗande o hollitino noon omo jogui document ji ɗi kala e yeeso noon ɓen loskoɓe hay document goto o yaltinani kono o holliti ɗum ko secret o yaltinta ɗum hande o noon omo fonno darade yeeso procureur kono noon o daraki hen taw mo tawi hande o e juuɗe ɓen loskoɓe ke ene tolno 16 taw ko yaadiɓe excellent Pastef Ousmane Sonko nangganoɓe guila ñande 16 lewru mars 2023 taw kadi koye ñawoje hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang ɓe noon ɗaccitama hanki o goto kay mo inde mum rokkirino yo accite hen ko Yargassi on noon hedditima to kaso nanguirino kay koye identifiede ko fate banggue produit mo momno e Ousmane Sonko hayso tawi woni yaadiɓe Pastef kolliti on ala kala ko laati hen haydara keddorɗen koye ɗin sifaji ñawoje cour suprême de Dakar nodditi ñawore Barthélémy Dias woni maire mo Dakar ɗum noon jogori laatade ko nogasi ɗiɗi lewru décembre taw kadi o jofono peɗeli koye mayde taximan goto biyetenoɗo Ndiaga Diouf wonno ko 2011 taw kadi koye dillere leydi ndi Sénégal on saha wonno lamɗo leydi ndi ko maître Abdullahi Wade siftinde mon kanko Barthélémy Dias maire wuuro Dakar taƴanonoma duuɓi ɗiɗi e kaso lebbi 6 yiyata nangue kono kadi ko nden ñawore woni nodditande nogas e ɗiɗi nduɗo henna lewru ndu gonɗen gartaten koye kawguela ko fate banggue jangde Qur'anil Karim ko yuɓɓiɗe ɗum mawɗo leydi ndi Sénégal taw koye prix international prix président de la république leydi ndi Sénégal ɗum ko hanki o jagorɗo jangde Cheikh Oumar Anne tawtorama ɗum toon to Diamniadio kene tolno e 15 candidat taw ɓe giwi koye leyɗele jeeɗiɗi leydi Sénégal kam yoga wone leyɗele goɗɗe kala ɗum noon fuɗɗi ko hanki o ko hande o jogori gasde ha ƴeewe ɓeɗo henna sukaɓe dursittoɓe Qur'anil Karim fandare guel ɗon kawguel ma en gartoy hen hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall yeeso kene fota wonde 193 leydi taw kadi koye manditare 70 e joyɗiwol lawol ko fate banggue fodde haqqe innamade
ton to Geneva ko tono suti kongoli makko nder discours makko holliti wonande sumgoji payadi no gasi joya do tan lebbi ɗiɗi no gasi joyi lewru février ma won sumgoji dewnadi lawol ma won sumgoji pawiɗe nunɗal ma won sumgoji pawiɗe potal kala hen noon mo ɓiɓɓe leydi ndi cuɓi ko on jogori lomtade mo maw moƴƴin ngal ɗon jokkodirala e ngol tottirgol lefol laamu 2 avril taw kadi koye hitande fande so jomiraɗo haaji keddoɗen koye leydi Sénégal jeeten ko ha ton to Saint-Louis nder gueƴe dande maayo université Gaston Berger hanki o étudiaji taweteɓe toon hewɓe hen mbarino lawol numéro 2 hakkude mabɓe noon e gendarme aɓe Wuli Diaw hakkude kaaƴe kame garnatuji ha ganduɗa noon dañi étudiaji kewɗi gañi hen hen ɗiɗo noon ene tampiseɗe nawa ha ton to hôpital kamɓe noon fandare barde ɓe booli ko hollirdeɓe ɓe jooɓaka bourse mabɓe lewru octobre et novembre kala ɗum woni koɓe ɗaɓɓiri to Touba juuroyade khalifa général mo Mourita ngol lawol fawto koye dow sarɗi ɓe calaki haydawriyanke goto ara to Touba yiide khalifa o kono wonata koye sarɗi an garowo a haalata kala ko fate politique kalata tan ko goɗɗum walla ko adduma ɗum ne kadi wonata ko aset alet e altina ɗum woni juɓɓudi programme Touba ngam juuroyade khalifa général o keddotoɗen koye leydi Sénégal jeheten ko ha ton to jeheten ko ha ton to Sédhiou noon yitama toon boros siku nguña kame zika oɗo saa noon équipe taw ko équipe sanitaire yariɓe to banggue safara moɓodiri taw kadi ko kawuji tati jiitaɗi guila no gasinayi novembre ne ɓeydo noon gam haɓade taw kadi addata ɗum ko raɓo ɓowɗi taw kadi sukunguña so naggama tan ɓandu ma ndu kala tosaɗa hay tuƴitade a wawata ni tukkitade kala hen ɗo keɗɗa elle cikkata ko ɗon tan ɓuuri a musde hen ɓe moɓodiri noon gam yidde faddade oɗo henna mborosa jeheten ka tan to wuuro teddugo woni Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Sambalo Batu gadiɗo joɗima gam heɓanade Daka 2024 yuɓɓina koto mairie mo Madina Gounass Amadou Sambalo to Madina Gounass assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Saar Abdullahi Saar kabuji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass e oɗo alkamisa Sar Abdullahi Saar 14 lewru bowte ittande ujunaje o nagas tati batu daɗɗama ɗo e nder wurtotongo Madina Gounass ɗo Madina Gounass batu gam heblanade daka hittande ujunaje ɗiɗi e nogas nayyi ko wiyete CDD ko Sar Abdullahi Saar dendagal famisaji ɗi kala gaari tawtirede golle ɗe kala hen service mawɗo muɗum ari walla ala nelaɗo muɗum ari goten kala holliri weltare muɗum e nden jonde kono kadi goten kala haali rawane koɓe mbawno wadde e oɗo daka hikka so allahu lamɗo jaaɓi kala ko mbaɗo rawane mabɓe ɓeydude saabu teskareɓe andudeɓe nde wonno daka o kala hitande ina ɓeydo Sar Abdoul Saar fati gendarmerie sappo pompier eaux et forêt cellal ko fate Senelec goten kala holli fayida mawɗo holli so allahu lamɗo jaaɓi kala ko wonno rawane hikka ma ɓeydu nde wonno golɗe gonta ko ɓeydade ene jaara yeeso Abdoulaye Saar kono so Abdoulaye Saar rippama e nangal hen nokku rippama no moƴƴi kono kadi ɓuura rippede kono banggue ndiyam ɗo eɗo cellal kañum eɗo banggue courant o ɗon kam rippama no moƴƴi moƴƴi wonno wona sara e nder rennogo wona sara e nder daka o so Abdoulaye Saar kamɓe kala ɓe beltima no fewi no fewi ɓe kodidi so allahu lamɗo jaaɓi daka hikka o jooɗoro ko aset nogas jeeɗiɗi lewru avril ittande ujunaje ɗiɗi e nogas nayyi garo so allahu lamɗo jaaɓi allahu tawno Sar Abdoul Saar mi saminima kadi mi juurimama no fewi mi samdinaga bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe adduna Sar Abdoul Saar ko musidɗo moon Amadou Sambalo ɗe Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe addunema Sar Abdoulaye Saar Amadou Sambalo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi daka Madina Gounass yo Allah hawrdine en to eɗen celli eɗen kisi allahumma amina sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie ngol watti lawol ɗimmol wonande ɓen taw kadi ko wurɓe toon to États-Unis d'Amérique natɓe toon taw natiri koye mbadide hewani lawol artirede nder leydi mumen wi noon ko ambassadeur
mo leydi Amérique taweteɗo to Nouakchott holliti noon kan laana wi ko toon to Amérique ne jolni Mauritanie naɓe kame Sénégal naɓe kono kadi teka iwi ɗon ɗo Mauritanie koto Sénégal Guinée ha fayenma to Angola ngol watti noon lawol ɗimmol artirede ɓen taw kadi ganduɗa ɗen gueɗe pawiti koye naddeɓe ndin leydi ko alda e lawola Alhassane Oumar Mbodja ma artan men e batu jagoɗe hanki projet ji kewɗi ƴettama hen toon to leydi Mauritanie Alhassane Oumar Mbodja jaam ñalle maɗa. Jam jalli toon Sar Abdoulaye Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayabo TV no ɓe gonirɗo foof ɓe calminirama hono noon ko tonguɗen habaruji men ɓurɗi tengtude ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hannde o 14 lewru bowte ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko batu gownongo wadde e kala yontere kala so tawi oɗo ñalawma jeslade hono ari e ɗowngo gardiɗo hono leydi ndi Mohamed Wul Cheikh El Ghazouani ene wayno batu ngu wawi kono jabde hani e wadde wone ɗin décret ji ene wayno hono ɓe o projet oɗo hono décret jartuɗo ɓe mbawi kono toɗɗade gardiɗo kay taw kadi ko safrirde mawde toon to attar ene wayno kadi ɓe mbawi kono toɗɗade taw kadi ko on conseil d' administration ko fate ɗo société mauritanienne taw ko fate e jeygu liɗɗi SMCP e ko wona ɗum ko taw batu ngu wawi artude e jillu mawɗo leydi wannoɗo e nder leydi ndi ɓe mbi hawride koye noon koye e manitare leydi Mauritanie ɓe dañi duuɓi mum 60 o wawi yillade noon toon to diwan tréso mour ñande nogas e jeegom lewru maydu ndu o yiri hodde El Charqi ñande jeeɗiɗi e jeetati ndu lewru ndu gonɗen o fayitoɗo Barakna ñande 12 e 12 nduɗo lewru ndu gonɗen ene wayno batu jakore nde wawi kono ƴettude kono kadi ne jettore mum keeriɗo faade e dendagal ɓesgu Zouéranaɓe Efderik naɓe nema walata wondude e aleg e coftal mumen e ngal ɓe gaari hono jaɓɓade mawɗo leydi ndi e délégation jarnoɗo e nder mawɗo leydi nder toon to nder leydi ndi aɓe jara ɗumen kañumenne nde tawno wonde ɓe balli ɓe duusi kadi hono mawɗo leydi ndi wawi kadi kono tawtorede ngol ɗokkolol bartowol laabi 12 e noddotegol tawgol kolol guure ganni caggal ɗum nde batu jagorɗe nde gasi nde e wona jagorɗe mbawi kadi ko huccirde e presse woni jaydiyankoɓe kalan ɗumen hono batu ngu no lelori ene jeeya e ɓeɗon hono jagorgorgal hono ndelam kuɓam e kanko jogui konngol laamu biyeteɗo nanna Wul Chouraga e on joguiɗo kadi ko fatti hono waylo waylo hono gueɗe karaleje kono kese hono biyeteɗo hono Abdullahi Wulluli e on kadi ko toppitiɗo ko fatti hono jeygu hani e mbayladi woni bangugol woni lamrabat wulle bennayi ko ɓiɗe tikka kuccodiri e ɓen jeydiyankoɓe ene namdoɓe kamɓe aɓe jaabo gardiɗo jagorɗo leydi hono Mauritanie Mohamed Wul Bilali wawi hono jaɓɓade to gollordu mum to jagorgal leydi Algérie ko fate poste et télécommunication biyeteɗo hono Karim Bibi Triki ɓe mbawi kadi puttelal mabɓe ngal wawi ardeɓe wawde kadi jokkodiral hakkude leyɗele hono ɗiɗe ha wawni kadi hono ɓeydude e ƴellidde gonka hakkude leyɗele ɗiɗi ko fatte e ɗen taw ko karaleje hono kese ene tawtora hono jonde nde jagorgal ko waylo waylo hani e karalagal kesal woni Mohamed Abdullahi Wulluli wondude kadi on taw ko directrice taw cabinet gardiɗo jagorɗe ɗe Aïssa Val Verges wonde tawr conseiller gardiɗo jagorɗe ɗe biyeteɗo kadi toppiti kañum ko karaleje hono kese El Hassan Wul Baba
jagol gal ko fatti hono faggudu wiide gueɗe baɗɗe toon sahel ɗe dongre sahel ɗe aɓe jogui hen fayida no fewi nde tawno wonde ɓe yimɓe hewɓe ɗo gummo toon to leyɗele sahel ɗe ene gara ɗo e leydi hono Mauritanie e molade ɗum noon ɓen ɗo gardirta ni ene keewi no fewi ɗum noon o bayini ɗum ko ñande ñasalade 13 lewru bowte ujunnaje ɗe nogas e tati e omo jogui hen noon fayre mawde no fewi ɗo ko CSA ɗum noon ko commissaire à la sécurité alimentaire vadimento katiri kanko de o bayini o wi wonde noon koppereje kewɗe mbawi hono yaltude ha mbawi ni waɗɗede woni ɗin projet ji yettima 100 milliards taw koye kalis guiya kiɗɗo o hono ɓen de hujjiyankoɓe men ɗon artade ko leydi ndi Mouhamed Wul Abdoul Aziz kamɓe ɗe ɓe mbawi kadi noddidde ñawore nde matema mbawa kadi wattude nde tawno wonde ɓe mbi wonde kanko gaddiɗo no men ɗo arta leydi ndi koko toña tan e bojjidugol ngol ɗo kalis ɗum no ɓe nodditi ko wiyete oɗo appel ko toon to Nouadhibou ɓe do ko personnel mabɓe liggotonoɓe toon to safrirde mabɓe to ɓe mbi wonde aɓe jogui arriére uji taw ko kalis mabɓe ɗum noon aɓe ñaagui kay nde ɓe tottata ɗum so wona ɗum maɓe mbawa kono wadde kon ɗin diñoji haɓe mbawa kay yoltude kadi hujjaji mabɓe Saar Abdoulahi Saar ko ɗum ɗo tobɓuɗen habaruji men ɗo e nder leydi ono Mauritanie tawno wonno koye dande Alassane Oumar Bojji gorko mo Sandogo gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocca to leydi Mauritanie golle ma jooɗi peewi sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen wallidiɓe alkayda woni jimɓe kolliti ɓe mbaɗi jangu mabɓe gon jangu noon ko ñande talata o ɓe mbaɗi ɗum woni heccanki toon to Farabougou eɗen gandi Farabougou ko wuuro kay hewnogo caɗele mawɗe no fewi no fewi ne tawi nder région mo Ségo ɓe kolliti noon e nder nden fiyande ɓe joyɓima hen ken tolno e 40 fittando hakkude koñinke kame wañoɓe ɓe dosso en ɓe gari toon ko sanga 14 h 15 h kay ɓe gari koye motoje kewɗe no fewi nde ɓe jani e ñiɓirde wonande ɓen koñinkoɓe ɓe mbawi kay tettude ɗon armé kewɗo no fewi hade kay armé tekkuɗo ittede toon to Sokolo wawde arde kay fabade kono ɗo saha kam jaam fuɗɗima artude toon kono armé ji kewɗi katiba nawi ɗumena guila wo toɗɗa kono gase ɗiɗi lewru novembre o wonno woni gouverneur kesso taw ko gouverneur de la région de Kidal on noon woni général Gammu Alhaji Gammu hanki joƴini wolisaji mum toon to wuuro Kidal ɗum ko caggal guila wo toɗɗa o wonno tan ko hakkude Gawoye Bamako siftinde moon o darinoma yeeso tribunal ngal Gawo suuti jungo makko wondi mawo jogoro leydi ndi Jame Kisal 13 décembre hanki o joƴini wolisaji makko ɗon ɗo wuuro Kidal ngam toppitade golle ɗe o halfina siftinde moɗon tan Kidal ken wona duuɓi 12 wonande laamu leydi Mali wasino on région ha laaɓi haaɓi ceera kono ɗo saha région mo Kidal arti e juuɗe laamu leydi Mali yimiyanke malinajo biyeteɗo Youssoufa Tappo kan woni nangaɗo guila ñande 11 lewru décembre toon to Bouaké ne tawi nder leydi Côte d'Ivoire kankoye sete makko timmuɗo ɓe o yaaduno ngam waɗude toon concert makko guilde noon mo tawi juuɗe police kono kadi ko heewi hen heɓaka humpita holko jeeyi sababu nangudemo so wona qimaji ɗin jaydiyankoɓe kolliti yataw wona ɗemngal makko nanno ngal e caɗele bannoɗe hakkude leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire ɗum ko caggal ɓen koñinkoɓe leydi Côte d'Ivoire nangganoɓe toon to leydi Mali siftinde moon Salif Keita yimiyanke ngana kañumne yiiɗino wadde concert mum to Abidjan sali noon wonande ɓiɓɓe finoɓe toon ngam hollirde kañum e hoore mum caɗele bannoɗe hakkude leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire wonko haalno hen kono ɗo hen noon yimiyanke mo leydi Mali andaka taw holko jeeyi sababu wo nanga toon sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry wi jaagoɗo ñawoje gendi leydi ndi erima cour pénal international woni CPI kame on procureur woni Karim wo erima nde ɓen mbaɗata appi mawɗo no fewi ngam wallodirde mabɓe ko fate banggue wonande Karim Khan beele kadi wonande wallodirede ha wawa nanguede oɗo hen commando mo ganduɗa dokɗo e kaso guila 4 lewru novembre guilden ha ɗo hen andaka taw to woni kam wonno jagorɗo nden ka galle lamorgo leydi Guinée Conakry
2009 taw koye laamu Moussa Dadis Camara kankon colonel colonel PV mo ganduɗa ko dogɗo kaso anda ko taw to woni ha oɗo henna saaha gonaɗo to Guinée Bissau Oumar Sissoko Mbal caggal kayde derguiti suudu sardiyeji leydi ndi ha laaɓi toɗɗitima Gérald Martin on toɗɗitima on wonti hoorejo jagorɗo gendi leydi ndi ɗum noon ko caggal nde o derguiti ndun suudu nayi nduɗa hen lewru caggal capantati ha goho nduɗa hen lewru nde o joofino piɗeli piyanɗe dilloɗe toon ha ganduɗa jagoɗi nanggano hen hollitin ɗum ko kuddetamo laataki on hoorejo jagorɗo toɗɗaɗo ma toɗɗo jagorɗe muɗɗoma to leydi Côte d'Ivoire heɓanade kan 2023 jeeyi sababu général Vagadon woni jagorɗo tambiɗo nden kay kisal leydi ndi moɓodiri kene foto wonde ujunnaje tato taw ko agent ɓe noon mbawata ko tambade e wadde opération ngaji mumen e nder Abidjan lawƴiri wuro ngo guilay bandiji wuyɓe ene wonde microbe yahoɓe ko wona haaju mumen beele kay oɗo kana ene rewa lawol woɗɓe kay yowɓe gueɗe mumen kala ha kano ɓenna ko sa magistrat Issa Coulibaly chef de canton ne wondi kay chef de canton de Korogo ne wonde chef ɗimmo mo ganduɗa ko chef bois de sacré kame chef cukko chef mawɗo ɓe kolliti nogas e joyyi lewru décembre ha faynma sappo e joyyi lewru février kala ko fati banggue dewle ko yangueli kamene wonde jeunesse mawɗi ɗi kala taw ko bawɗi konguete waɗe veilleji kala ɗum yowama ha kan 2023 ɓenna e jaam to leydi Benin koninkoɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen ɗum koto kerola hakkude mabɓe e leydi Niger ɗum ɓe gonno koye moto e loydu yaade ko moto mabɓe ɗon rewi koye pittol bombogol artisanal ko ngol noon fettide mabɓe jeeyi sababu ha pittali mabɓe keddi hen siftinde moon guila tan 2021 leydi Benin moɓodirino kene wona ujunnaje tato koninke gam neldude toon to kerol muɗum ɓeydude nden kay kisal gam teskede ɓen seɓɓitiɓe taweteɓe toon to leydi Niger iwoɓe toon taw ko joguitiɓe armée ji ko nden noon laamu leydi Mali waɗi kene foto wonde recruté ujunnaje joyo taw ko suka gam ɓeydude nden kay kisal leydi muɗuma to Niger koninkoɓe leydi France yamiranoɓe yo jaltu leydi ndi ha jaaɓi wonde yaltinde leydi ndi hoorejo leydi France kene wona ujunere e temedde joyi koninke jaltino ha heddi temedere capanɗe joyi jeeɗiɗo ɓen noon aadi mabɓe laamu leydi Niger ko nogasi ɗiɗi nduɗo hen lewru ko nden ɓe jaltata ha laaɓa to Nigéria janguji kewno wadde koye guure taweteɗe nder leydi ndi walla e otoji walla e école aji ngol noon waɗi koto Abidjan laamugo leydi Nigéria to leegal ngal ɓe mbiyata deydeya ko toon noon ngun jango jeeyi sababu ha yimɓe jeegomo gañi hen kene fotonde no gas e taftineɗo bifta hen ko ɓuuri newde ko rewɓe kono biftiɓe aɗo ciwa taw yaltinde hay konngol gotol ko jeeyi sababu ɓe mbaɗi ngal ɗon baɗala to RDC Congo Moïse Katumbi yowi campagne mum ɗum ko hankide o wonno mitin makko mawɗo no feewi to nokku biyeɗo Moanda ne tawe to Congo central ɗon ɗo wonno hawre pelɓodiral waɗi toon ma fitulaji jalti waɗi noon kene foto wonde yimɓe hewɓe gañi hen taw ko gañanɗe muste no feewi taw kadi ko kure pella toon heɓanade sumgoji 20 décembre paɗo so jomiraɗo haaji leydi Tunisie riwi kene foto wonde ujunere temedde joyo migrant hen taw ko nannoɓe leydi mum yiɗɓe ƴettude laaɗe faade to Europe septembre ha faynma ɗo ɗo gonɗen ɓe ndiwiɓe ɗon ko fatu toon to leydi Libi kene wona nden limore ujunere temedde joyo migrant e tawi nder kasoji leydi Libi taw ɓe ndiwa ko toon to Tunisie ko ɓuuren hewde ko Sénégal naɓe ne hen Guinée naɓe ne hen Sénégal naɓe Nigéria naɓe ne wonde Guinée naɓe kamɓe Soudan naɓe ɓeɗo henna ɓuuri hewde hen to joolam jaɓeri Israila holliti ma jokku guerre muɗum faali toon to Gaza ha heɓa fandare muɗum hayso tawi woni ñiŋoje keewi kadi ɓen foɓɓanannoɓe Israila amina caggal ma kolliti natti foɓɓande Israila ɗon Israila jokki yoɓade pittali rewɓe e sukaɓe ko alda e yurmede ko alda e jurum haydara ɗon noon woni Amerique
horejo leydi mum yenni walla ni malli walla ni ñiñi no feewi wonande laamu leydi Israël no hutori doole ngam rufde ƴiƴije mawɗe no feewi taw ko ton to leydi ton to Gaza ha ganduɗa pittali kewɗi keddi hen laamu leydi Israël holliti ma jokku combat mum ha heeɓa fandare mum kono on combat gulɗo jaw 13 ñalawma hanki o combat gulɗo jaw ha ganduɗa kene foto wonde koninkoɓe sappo ɓe leydi Israël keddima hen wi jagoɗo affaire étrangère mo leydi Israël Palestine naɓe tatto mbasi pittali mumen ɗum noon koye bombardement goto taw waɗi ɗum ko heed Israël naɓe toon to Janina taw koye camp réfugié ji doga molten to si Jordanie ɗum waɗi koye subaka beeɗo ɗo heno limore ɓe dima wonande ɓen mayɓe Palestine naɓe wi jagoɗo cellal ɓalli wonande Hamas holliti guila 7 octobre ha yettiɗo ɗo kalten ko 18 ujunere pawɗo 600 e capanɗe jeetata fittanu woni ko heddi hen 55 ujunere woni neɗɗo gañiɗo hen ke ɓuuri hen hewde kadi ɓen waraɓe hen e gañiɓe hen ko yaroɓe duuɓi 18 fayi less ɓuuri hewde ko sukaɓe to Japon woni toon ko accidde golle mum ɗum ko caggal nde hooreji jagoɗo holliti gay wonande mbuñari ne heewi e nder gouvernement mum jagorɗo nayyi hande o joƴƴini ɗereji mumen gacciti golle mumen jagoɗo ndemane hen jagoɗo gueɗe nder leydi jaccigo laamu jagoɗo faggudu kamɓe ɓeɗo hen gacciti golle men kala ne wondi e jagoɗo ko fati banggue jeygu gam teskede mbuñari ne heewi to banggue gouvernement mabɓe o to Dubai Sultan Al Jabir holliti weltare mum mawde no feewi ko fate banggue ndiɗo henna yuɓɓudi no feewi taw kadi ko tuggal ma guila 30 ha fanima 13 ñalawma hanki o taw ko lulɗe kaldigal ustude no feewi ko fate banggue curkele neleteɗe asaman ha jeeyi sababu waylo taaridi nguleki en ɓuɓol en toɓoli fitinaji keneli oɗo saaha hollitama wonande leyɗele joguiɗe moyen kukkitoje taw ko isinaji mawɗi kukkita curkele nandiral fuɗɗima heɓede beele joomen mbawa ustude ɗeɗon gueɗe to États-Unis de Amérique congrès américain kolliti nana jurnito kuulal loskude wonande ɓi horejo leydi ndi gam oɗo saaha firtude laamu Dieu ɓaydona musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiran en